weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusana yoni to gijilon to cilon to boyinnaji to wudduru to dondu to gurela umali to ndendori to añam yeroyaɓe to hunare jaaligel ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Habou Diallo to kidiri kabaruji men e ɗemgal pular e gardini kabaruji men ma en puɗɗoro leydi Mauritanie kalen tigi e jettugol kaɗo lana jiwa kaka leydi Mauritanie son noon ƴettika tigi e nder wuro Nouakchott ma en kal kadi e guyka mawka waɗaka tigi e nder legal bitengal arbata noon kadi ko super café goto heela toon to leydi Sénégal ma en kaale ɓatage taw ko ɓatake jettormo Amadou Toumani Touré huccitiri e oɗoje leydi Sénégal Macky Sall ma en kal kadi e accident musɗo baɗɗo e nder ngoɗo wuuro wiyetego Diassa to leydi Mali ma en kaale escro goto pinguinɗo jakkuna naaɓe tawateɓe to dowlaji delluɗe Amérique ma en kal kadi e nanggugol ma en kaale nanggugol goto e yimɓe oɗo biteɗo Ahmadou Koufa to leydi Côte d'Ivoire ma en kaale fodde ujunere koninke ɓortuɓe teniji mumen e oɗo saaha mbaɗi tigui ko wiyete départ taw kadi ko départ taw kadi ko haaldude e laamu yidde woppude golle ma en jaa kadi ha to leydi Niger kalen tigui e jillu Emmanuel Macron jillu mum waɗi tigui e nder leydi Niger ma en jaa kadi to leydi Congo Brazzaville kalen tigui e koyɗe jamde oɗo bitteɗo Séraphin Ngoulou taw kadi gone dogde e oɗo saaha e nder dewan biyeteɗo Pullo to RD Congo ma en kaale oɗo kaɗo lana taw ko lana ndiyam juuka toon ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗe joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aset nogas e tati bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he musidɗo moon Haali Abouba koto leydi Mauritanie keddorɗen koto leydi Mauritanie puɗɗortoɗen to leydi Mauritanie noon mbiyen ñande e nder ngalɗo leegal taw ko leegal biyetegal Arfata mbiyen ko super café goto kañum tigui heela toon e jamma beɗɗo taw kadi super café o ene tawe tigui e diwan noon taw kadi ko waɗɗani oɗo école primaire biyeteɗo Ahmed Zeroug taw kadi waɗɗani centre bindirgol e leegal Arfata mbiyen noon ko ngolɗo waɗi lawol ɗiɗoɓol noon ko oɗo super café ene heele taw kadi o heelete ko jamma mbiyen wuyɓe ɓe noon keeli ɗum lawol gadnol ɓe kelno on super café ɓe naati toon kadi wonno ko 2015 e hitande hikka nde noon walla mbiyen e jamma beɗɗo on ɓe naati toon ɓe gujji toon guyka muska no feewi ɓe keliri noon ko banggue tigui taw ko banggue caggal super café o on banggue noon taw kadi ene fayi to wiyete poto 6 to poto 6 walla mbiyen taw waɗɗani oɗo Carrefour taw Carrefour biyete ɗum Sidinoro mbiyen e oɗo saaha noon e oɗo ɗiɗon mbiyen noon e oɗo saaha joni mo gonɗen ko jangol mawgol keneli kewɗi tawate e nder Nouakchott mbiyen ɗum saabi noon kamɓe wuyɓe ɓe ko on saaha tigui ɓe profite ɓe gaddi tigui ko wiyete brin e wiyete martoji ɓe keeli ɓalal ko nden tigui ɓe naati caggal nde ɓe naati noon ɓe gujji toon gueɗe kewɗe ɓe ƴetti toon téléphone ngaji taw ko téléphone ngaji kerdi no fewi téléphone ngaji Android taw kadi ko jaroji kalisaji kewɗi ɓe ƴetti toon kadi accessoire uji kewɗi walla matériel kewɗe moɓe tawi toon ɓe ƴetti ɓe jaadi hen ɓe tawi toon kadi kalis e wiide kay gérant on super café biyeteɗo Ahmed Zayn ɓe tawi toon kadi fodde kene wona temedde joyi ujunere 500 000 taw ko halis uguya ɓe jaadi hen mbiyene oɗo saaha noon kanko joom super café o yeehi tigui to police o wullitima toon walla mbiyen o porti plainte contre X o porti plainte contre X kono e oɗo saaha joni noon ko découragé ɗum no fewi mbiyen omo jogui kay miijoji ɗiɗi beele kay hankkadi o fellitat tan woppa o nokku ha laaɓa walla kay so tawi kadi o udditat ɗum nde won noon ko ngol waɗi laabi ɗiɗi nde ɓe gaari wujjude foof ala koɓe goppat toon haydara mbiyen noon ɗum noon kadi saabi ene saabi ɗin guykali noon ɗiɗo guykali baɗini noon mbiɗen wayrata tigui nanede e nder Nouakchott kono wayrata wadde mbiyen noon e oɗo saaha foof guykali mawɗi ne tawe taw kadi ko guykali ɓutti tawateɗe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen noon e oɗo diwan biyeteɗo Kankossa e nder diwan biyeteɗo Kankossa noon mbiyen guila Kankossa noon mbiyen guila nogas e goho lewru bowte gonɗen ndu faade joni laamu tawatendi o muqadda biyeteɗo muqadda o Kankosso mbiyen koɓe haɗɓe tigui jagol koɓe haɗɓe ya garta laaɗe noon guure ɗiɗi nan noon Kankossa 1 e Kankossa 2 mbiyen guure ɗiɗi nan ɗon tawa guure ɗe noon hakkude majje ko laaɗe ɓe jomumen kewi yarude e oɗo saaha joni noon laamu tawte ngu toon ndi koko haɗi tigui
tigi jaagu ko sali tigi ya gara hakkunde mabɓe taw ko laade mbiyen ɓe kulliri noon ko oɗo saaha ko keneli ne keewi woni ko wiyete mauvais temps eɓe kuuli kay so laaɗe ɗe jeehi hakkunde ɗon ma waɗ yooliɓe kadi yimɓe mbasa hen pittali mumen ko ɗum saabi noon e oɗo saaha laamu ngu holliri tigi kala joom laana yo hum laana mum dow hay goto jolta e laana e tacce ɗi eɗen ɗen mbiyen konkosa ɗiɗi fof noon ko guure ɗe fof tawate koye nder Mauritanie kono noon ko ma ko cangol mangol woni hakkude majje e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe ya garta natti ha sukaɓe hewɓe taw ko sukaɓe janggannoɓe lycée wonnoɓe di hen wuuro woto e oɗo saaha koko jahani kuruji mumen jahani janggoyde jangde mumen kay nde wonnoon kay e oɗo saaha mbiyen jawgol ngol koko taƴodiri kala jiɗɗo yaade goto wuuro ma jomumen kay luwa oto noon ma tartuyo ko waɗi ɗum noon en tiine mabɓe no feewi gueɗe kewɗe noon ma coodiye taw kadi wonɓe nder oɗo diwan nde oɗo biteɗo Konkosade walla biteɗo El Hassia mbiyen ummotoɓe toon foof ma yiɗɓe arde oga banggue ma ƴetta tigui ko wiyete ma luwa oto ɗum noon woni niɓe caɗele mawɗe e oɗo saaha ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen ñande alkamisa ɓennuɗo alkamisa hecci hanki ko hoorejo leydi Mauritanie hono biyeteɗo Abdoul Aziz noon ko kanko tigui heeɓi coktirɗe kesse taw kadi ko coktirɗe kesse pul taw noon ɗeɗo coktirɗe ko kaɗo laana ndiwo kaka leydi Mauritanie sonno laana ndiwo kaka leydi Mauritanie sonno kan noon yettima tigui ñande alkamisa nde to boowal laade diwoji noksoɗo mo umtom si mbiyen koko boyinga noon boyinga 737 max 8 e ko waɗi ko wiyete e ko wawi jolnude e jogui hattane wawde jolnude temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi neɗɗo temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi place ko ɗum tigui wone makka tawa kadi eko muña kadi kilimaji Mauritanie eko muña kadi kilimaji Afrique foof mbiyen laana ka kadi ene waɗi motteraji ɗi woni deux réacteur tawa kadi ko motteraji garɗuɗi no feewi tawa kadi ko karalle kesse woni nouvelle génération e nder kan laana kadi mbiyen laana ka kadi ene teska kadi laana ka wona ñamo ko kérosène no feewi laana ka wona ñamo ko kérosène no feewi ene teska kay dendagal laade Mauritanie naɓe ɓuuri sakkiri hebde foof ko kanko ɓuuri famdude ko ñamata kérosène en mbiyen noon ɗi ustugol makka walla mbiyen famdude ko ñamugol kérosène to fondama kay e laade keddiɗe ɗe mbiyen kay fodde 16% noon ko usti e ñamgol kérosène ko laade Mauritanie kewno hutorade ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie mbiyen laamu leydi Mauritanie e ɗemgal hoorejo e ɗemgal jagorgal gotal taw ko jagorgal leydi Mauritanie kala finalité woni ministre des affaires sociales de l'enfance et de la famille on noon o wiyete tigui ko Maymouna Mintou Tekki noon o holliri tigui e oɗo saaha laamu leydi Mauritanie woni kay ko ƴettiri peeje e peccor beele kay eɓe katta jalari ha laaɓa e nder leydi Mauritanie ɓe katta kala kay jalari ko wiyete jalari e nder booli leydi nog e nder booli dendagal guure leydi Mauritanie e nokkuji kadi ha tengte nokkuji biteɗe nokkuji public les places publiques ko wayno kay guilay jeereji ha e bureau ji ha e nokkuji goɗɗi mbiyen ɗum noon ɓe goni tigui ko ƴettude ɗen peeje ɓe kalini tigui walla ɗen mbiyen kan haala yettima tigui suudu sarɗiyeji leydi Mauritanie o holliri noon ko adi noon koɓe ɓetta mbaɗa kuule kay gam kay yiyade ene yeele foof ene yeelo foof nanggue walla jomum waɗe amande maɓe kal taw kay ɓe kabra dendagal ɓesgo Mauritanaɓe foof yo gandu wonde e oɗo saaha jalari koko natti e nder leydi Mauritanie mbiyen ɗum noon kadi ko maɓe o noon so ɗum ɓenni noon ma ɗum wadde kuulal taw kala naggaɗo ene yeele kuulal ne fawe dow mum o holliri kadi e nder leydi Mauritanie kuulal ne woodi taw kuulal ko fade jalari sukaɓe ko yoga e sukaɓe yelotoɓe tawa kadi koko jammitto yo jaa jeeloyo ene waɗi yimɓe kay neloɓe ɗumen yo jaa gaddoya haalisaji so gaddani haalisaji ko fiyeteɓe o holliri noon e nder leydi Mauritanie ene jogui kuulal taw ko e nder kuule leydi Mauritanie waɗi hen kuulal taw ko kuulal 42 ngal kuulal noon ko rende sukaɓe ko hadde e sukaɓe kay ligguinede taw ko ligguey ƴeewoyde haalisaji walla ligguinede liggueyaji musɗi ɗum noon kal kuulal noon ene fi kala Mauritanaji baɗɗo gueɗe kay ene soke kay famde foof lebbi jeegom jomum kadi ene yoɓa amande hakkude temedere ujunere e temedere capanɗe jeetati ujunere uguya ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon fodde hande yontere dendaga yogga kay e jayndeli taw ko jayndeji bindeteɗi e nder leydi Mauritanie koko majji melo natti yitede e oɗo saaha foof noon ko jaynde wotere tan yiyete e nder leydi Mauritanie taw ko jaynde windetede woni nde ɗo wiyetede horizon mbiyen ko ɗi mbiyen noon keddiɗi ɗi foof noon fodde sappo e joyyi jaynde e oɗo saaha joni koko natti yiyede e nder leydi Mauritanie mbiyen ɓeɗon noon ɓe kolliri tigui taw ko ndeɗo ɓe jeehino tigui taw ko ardiɓe ɓen ɗen jayndeji ɓe jeehino tigui saaha foof eɓe mbaɗa bindande mabɓe soɓe mbaɗi bindande mabɓe noon ɓe nelda imprémi national soɓe neldi imprémi national ɓe paɗa kay ma jayndede mabɓe jaltu kono haydara ɓe jeyta mbiyen ɓe jooɗi ko juuti noon hoorejo fedde taw kadi ko fedde jayndeji bindeteɗi e nder leydi Mauritanie woni fedde wiyetede RPM taw kadi ardi ɗum ko oɗo biyeteɗo Ousmane oɗo taw ardi nden fedde tawa ardi nden fedde goɗɗo e gardiɗo nden fedde o noon mbiyen o waɗino tigui o yehino tigui yiyoyde ɓeɗon ardiɓe ɗi imprémi national mo leydi Mauritanie
caggal nde o jodde mabɓe noon kamɓe ardiɓe ɓe kolliri tigui gadu noon nde o jodde mabɓe ɓe kollirimo tigui wonde jaydi ɓe kolliriɓe kay e oɗo saaha holko o namdi ko haɗi jaydi ɗi jaltude gadunol noon ɓe mbimo tigui won oɗo saaha koɓe hewraɓe noon caggal ɗum noon woni koɓe wiyeteɓe surchargé caggal ɗum noon o rutti toon gongol o namdi ɓe mbima ko kayitaji goni ko ngala kayitaji bindeteɗi ko ɗen tigui gaynoni kayitaji ngala tataɓol noon o yeehi toon walla men o yeehi toon tataɓol noon ko nden tigui ɓe caali jabademo guila nden noon faade joni o holliri tigui wonde kala kay nde ɓe jeehi toon o holliri kay kala nde ɓe noddi ɓen téléphone ɓen kewa ƴettata téléphone ngaji mumen e kala kadi nde ɓe jeehi toon ɓen kewani jaɓɓadeɓe e oɗo saaha noon eɓe jogui tigui kulhuli beele kay laamu leydi Mauritanie yiɗani kay uddude beele kay laamu Mauritanie yiɗani kay uddude walla yidde hattude jaydeji taw ko jaydeji privé binneteɗi mbiyen ɗum noon ko wiide oɗo biyeteɗo Moussa Samba Sy taw kadi kanko woni hoorejo ndeɗo fedde jaydiyeji binneteɗi biyeteɗi RPM kanko Moussa Samba Sy ko kanko kadi woni directeur ndeɗo jayde wiyetede quotidien de Nouakchott mbiyen noon oɗo saaha joni noon omo jogui fayre kay monde kay laamu leydi Mauritanie jiɗi tigui ko haddude jaydeɗi binneteɗi ɗin jaydel noon so caggal kay nde leydi Mauritanie haɗi tigui ɗiɗo radio ji privé haɗi téléji privé ɗum kay emo kuuli oɗo saaha beele kay wona ɗum kadi laamu ngu jiɗi wadde ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen jahanto ngal ɗo leegal biyetegal Toujinine noon mbiyen ko suku debbo goto taw kadi ko suku debbo jaarowo e duuɓi sappo e jeetati biyeteɗo Varha Mintou Mohamed Salem mbiyen o majjino noon melew guila nder leegal Toujinine noon e Nouakchott guila ñande sappo e tati lewru décembre gonɗen ndu mbiyen o yitama noon omo selli omo jaam ko jinnaɓe makko noon kollirtigui oɗo saaha wonde o yitama omo selli o jaam mbiyen jinnaɓe noon jaɓani haalde kay to yiita eno yittata ɓe kollir tan ko ɓinguel mabɓe yitama ene sellino jaam e oɗo saaha foof noon e nder Nouakchott sukaɓe rewɓe ene majje kay melon donc yitede saaha mofte e nder wuuro he saaha kadi nawe ha caggal wuuro senno ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen walla ha mbiyen ha joni noon mbiyen ha joni koto leydi Mauritanie keddorɗen to leydi ha joni koto walla men to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon ma en kaale oɗo batake taw ko batake mo Amadou Toumani Touré windi tigui faade batake mo Amadou Toumani Touré winduno tigui ñande aljuma hanki faade hoorejo leydi Sénégal Macky Sall batake o ko ni way o wi e saaha kay ɗum woni ko ngudi Amadou Toumani Touré e nder batake mum e saaha mo leydi Mali wonno tigui saaha mettude mo leydi Mali wonno tawa kadi sabino ɗum ko kuudata baɗanoɗo e saaha e ngan sanga fedde ndeɗo fedde wiyetede CEDEAO namdino mami tigui ne goppammi laamu mi yalta tigui leydi ndi mi waɗa ko wiyete démissionné e ngan sanga yoga e leyɗele Afrique orientale ha Afrique centrale foof noddinomi bisminomi yomi ara leyɗele mami wuura e nder leyɗeji mumen kono noon ko Macky Sall waɗinimi ko hay goto ala baɗɗo ɗum saabu kay Macky Sall yiɗendini doole mum e kaaki mum foof yaɓɓi koyɗe mum guila leydi Sénégal ha leydi Mali ko Macky Sall tigui aranimi toon bismi kam nawi kam min e gallam foof min guuri e Dakar lebbi tati heddi kam e wadde lebbi tati heddi kam timminde duuɓi jeegom e nder Dakar gila garmi ɗon noon mbaɗa wuuri gurdam moƴƴam no feewi mbaɗa wuuri gurdam moƴƴam no feewi ɗum foof noon tawa kadi koye teddungal ngal oɗo Macky Sall waɗinimi ɗum noon mi wawa yaltude leydi Sénégal mi yahata mi waɗani lettere walla mi manta mi yettani oɗo biyeteɗo Macky Sall jettoram noon faade kadi mbaɗa ñaago Macky Sall kadi nde yettinta jettoram faade dendagal ɓesgu Sénégal naaɓe foof e teddungal kay e jaɓɓungal jaɓɓi kam e nder leydi he min e gallam e dow inde gallam noon min mbaɗi jettor faade mabɓe o holliri kadi wonde nde woni hoorejo no gommi hoorejo leydi nde mbaɗandi kay leydi Sénégal e leydi Mali ne jokkodiri kono kay gandumi tigui leydi Sénégal ko leydi teranga koye oɗo saaha kay mo nattumonde hoorejo leydi mami wuur noon hami maya mi yejjitani teddungal Dakar naaɓe mbaɗinimi teddungal Sénégal naaɓe mbaɗinimi kadi e kala saaha mami artu e nder leydi Sénégal ɗum noon ko jubbande e ɓataki oɗo biyeteɗo Amadou Toumani Touré winduno faade Macky Sall kabaruji men e ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗi ko joni hoto goɗɗe kabaruji men e ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗi puɗɗorɗen ko leydi Sénégal noon hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men mbiyen ñande aljuma hanki o ko accident musɗo noon waɗi tigui tawa kadi accident o waɗi ko nder ngoɗo wuuro wiyetego Diassa o waɗi noon ko yeeso four goto taw ko four wuuro Diasso ko ɗon tigui o waɗi e diwan kayimo ɓooli taw ko ɓooli biteɗi dodan walla police walla gendarme couché tawete mbiyen ɗin ɓooli noon ene kewi waɗede e hakkude goudron e dow goudron ngaji kay e nder guure ɗum noon ko beele kay joom ɗiɗo werlaji ene mbara jaam ne jaara jaam mbasa ferade yimɓe mbiyen koye nder Diassa noon tawa kadi ko yeeso boulangerie goto ngol ɓool
waɗa ko ɗon tigi on accident musɗo waɗi accident o noon ko werlaji 5 pelɓodiri e ɗin werlaji 5 pelɓodiri noon ko car goto taw kadi ko car transport nawowo yimɓe ko kañum tigi bulɓodiri e camion ngaji ɗiɗi taw ko camion ngaji mawɗi woni mercedes uji mawɗi dimdoji marchandise ɓen kadi mbiyen ɓe pelɓodiri kadi e ɓe pelɓodiri kadi e 7 place goto yante pick-up goto mbiyen ko werlaji 5 pelɓodiri e ɗin on accident noon yimɓe joyo mbasi hen pittali mum yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen ha joni koto leydi Sénégal keddorɗen mbiyen noon ñande nogas e jeeɗiɗi lewru bote gonɗen du ma ñawore nde hono mum meeɗa ñaawe e nder leydi Sénégal ko Sénégal diida faade joni ɓe meeɗa ñawde neɗɗo taw neɗɗo o kay ñawira koko gueɗe terrorisme noon ko nden tigui ñawore fuɗɗoto tigui ñande sappo e jeeɗiɗi ñande nogas e jeeɗiɗi lewru bowte gonɗen nde mbiyen ko 33 neɗɗo taw kadi ko tumanoɓe gueɗe terrorisme ko kañumen tigui ñawete ñande hen mbiyen ɓen noon goni oɗo biteɗo imam dawo noon e yaadiɓe muɗum koɓe 33 neɗɗo mbiyen laamu leydi Sénégal noon suɓima tigui 33 kujjikintoɗo woni avocat nde wawata kay toppitade ko fate défense mabɓe on paami tigui kala e mabɓe neɗɗo mabɓe fof ɓen tumaɓe terrorisme yagal mon e mabɓe fof ma heeɓ hujjikintoɗo mum ha timma laamu ngu kadi suuɓi ko yimɓe hewɓe taw ko yimɓe anduɓe kay taw ko avocat ji moƴƴi no fewi ko ɓen tigui cuuɓa nde won noon ñawore nde ko gollo woni lawol gadnol ko yimɓe terrorisme ene ñaawe e nder leydi he eɓe ɗamni kadi ma ñawore nde ƴettu balɗe no fewi mbiyen e ɓen avocat ji suuɓaɓe noon ko oɗo hono oɗo biteɗo Abou Diaby Ndiaye oɗo biteɗo Abou Diaby Kane e biteɗo Baba Cissé e biteɗo Bamba Cissé biteɗo kadi Muniru Bilali e biteɗo Mbaye Sène e Ibrahima Mbengue e biteɗo Djibi Diallo e biteɗo Ourasiyou Ba Ousseynou Gaye ko ɓeɗo tigui cuuɓa e ko nandi hen ko ɓeɗo tigui cuuɓa yo mbaw kay toppitade nde ɗon ñawore ɓeɗon yimɓe tumaɓe ko fate terrorisme ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen noon e ñawore oɗo Khalifa Sall gonnoɗo maire mo Dakar cokaɗo kay guila ñande jeeɗiɗi lewru mars hitande gonɗen nde mbiyen kanko Khalifa Sall noon o fonno ñawede tigui guila ñande 14 nduɗo lewru gonɗen ñawore nde noon dirtinama ha ñande 3 lewru janvier ko nen tigui ñawore makko fuɗɗoto e nder leydi Sénégal fodde 12 hujjikintol taw kadi mbiyen avocat taw fof ko Sénégal laaɓe nana daadi lankay beele kay ene mbawa yaltinde oɗo biteɗo Macky Sall e kaso mbiyen ɗum noon ha yonaka leydi France yonaka ɗum oɗo maire mo wuro Paris lamorgo leydi France o neldi toon tigui avocat ji nayyi noon yo ngar kay beele kay ene mbawa sembinde défense Macky Sall ɓin avocat ji nayyi noon ɓen woni oɗo biteɗo Jean Pierre Mignard e oɗo biteɗo Christiane Saint-Palais e biteɗo Mario Pierre Stassi e biteɗo Patrice Ngouloumane ɓeɗo tigui cuuɓa taw ko maire leydi France suuɓi ɗum tigui yo ar walla oɗo biteɗo Khalifa Sall mbiyen ñawore nde noon ko dirtana tigui ha ñande 3 ndiɗo lewru ha 3 lewru janvier dartondu mbiyen ɗum noon ene heewi ɓuural no fewi e ɓeɗo avocat ji nayo taw ko avocat ji France naɓe saabu kay maɓe dañ fartange wawde joddade e oɗo biteɗo Khalifa Sall ɓe ketto ɗum maɓe mbaw kadi joddade e ɓeɗo fodde 12 avocat taw kadi ko taƴaɓe yo toppito alhaali oɗo Khalifa Sall maɓe jodde mum noon ɓe ƴetta peeje e peccor kay beele ɓe mbawa loftude Macky Sall e nguuɗo lofu oɗo Khalifa Sall e nguuɗo lofu tawate e o saaha ha joni sen ummima to leydi Sénégal ko ɗon tigui payten to leydi Mali noon kalene oɗo biteɗo Gahoro Doucouré noon ko malinajo tawa tigui o wurno ko e nder leydi France o wurno noon guila hitande dim ujunaji ɗiɗi e jeetati ha ujunaji ɗiɗi e sappo e tati mbiyen e saaha foof noon omo yaha tigui e nder leyɗele tawa kadi o yahata ko dow inde fedde witede taw dow inde witede fedde malien à l'étranger malien de l'extérieur nden tigui fedde nde wiyete tawa ardi nden fedde tawa kadi les maliens de l'extérieur taw ardi nden fedde conseil des maliens de l'extérieur taw ardi nden fedde ko oɗo biteɗo Abiba Silla noon ko dow inde mum o yahata dow inde nden fedde mbiyen o yehino noon e diwan dowlaji dendude Amérique taw kadi nden o yehi tigui yi toon ɓesgu ɓeɗo taw ko jeeyaɓe e diwan biteɗo Diafounou ene tawe e nder leydi Mali ko ɗon tigui o yi ɓen noon o holliriɓe tigui wonde eɓe jogui terrain taw ko terrain mo laamu leydi Sénégal yiiɗi hoybitande kay wonande kay ɓeɗo wiyeteɓe de malien laamu leydi Mali yiiɗi kay hoybitande wonande kay ɓeɗo wiyeteɓe les maliens à l'extérieur mbiyen ko nden noon o gammiri toon yimɓe hewɓe no fewi o yeeyi toon tigui fodde 92 boowal woni fodde 92 terrain o yeeyi ɗin terrain ngaji noon caggal nde o heeɓi haalisaji ko nden tigui o fuɗɗi rokkidde mabɓe e ɗin terrain ngaji terrain hen foof o yeeyi ɗum $1500 $1500 noon ene hawra tigui 750 000 francs CFA haalis Mali ko nden tigui nde o heeɓi ɗin haalisaji kay fodde 69 millions capanɗe
jeenayi e jeegom million 69 million ko nden tigi nde o heeɓi ɗin haalisaji o rokki kay e ɓen o rokki ɓe 31 ko wiyete permis d'occupation 31 permis d'occupation e nder 92 boowal ngal o yeeyi caggal ɗum noon ko nden tigi nde ɓen kelliti kay yiyeedi terengaji mumen ko nden tigi ɓe tawi permis ji ɗi ko faux permis ko permis ji fenande ko nden tigi ɓe pelliti yiilade oɗo biteɗo Doucouré nde ɓe pelliti yiilade Doucouré noon nde ɓe ngari ɓe pelliti yiilade Doucouré ko nden tigi ɓe tawi Doucouré ko escroc international ko escroc mawɗo gandaɗo saabu kay ko adi ko Doucouré no findinaɓe taw qammirino fodde 100 neɗɗo taw o yeeyi e nder leydi France o yeeyino toon 500 terrain 100 boowal taw ko Falasinaɓe Malinaɓe wurɓe e nder leydi France mbiyen ko adi ɗum kadi taw o yeeyino terrain ngaji kadi ɓeɗo taw ko Malinaɓe wurɓe e nder leydi Chine haata wurɓe e nder Guinée équatorial haata wurɓe to Angola kanko Doucouré ko ɗum tigi woni golle makko saaha fof o yahat omo yeeya terrain ngaji taw ko dow inde papier ji fenande mbiyen ɗum fof noon haɗani Doucouré nana yaha e nder wuuro nder leydi Mali ene ñaaƴa hay goto nanggani ɗum enen eero noon dendagal bandiraɓe kay eɗen mbiya ɗumen tan yo yimɓe mbattu hakkillaji ganda ko coodata yidde kosam hoto addan neɗɗo wiide nagge goggo yidde ko weeɓi noon hoto addan neɗɗo kay sodde ko yiyani walla ko laaɓaka ha joni koto leydi Mali keddoɗen kaalen to leydi Mali noon mbiyen caggal dillere mawde wadnono tigui hakkude garmi gara bannoɗo tigui hakkude étudiaji e nder université biteɗo faculté de science et technique nder université FSTM Bamako mbiyen kay garmi gara Moussa waɗin toon taw kadi ko hakkude pelle ɗiɗi étudiaji tawateɓe e on université mbiyen nden dillere noon saabinoma ha neɗɗo goto maayi hen kadi yimɓe ɗiɗo mbarmi hen barmanɗe musɗe mbiyen gila den noon faade joni ko découragement tigui tawate e nder on université yimɓe hewɓe gila janggoɓe ha e jangguinaɓe tawi gay mabɓe kay tawateɓe e oɗo université e oɗa saaha ko fayre mawde tawrete hono oɗo biyeteɗo Ousmane Wane nan ko jangguinowo taw ko géologie o jangguino woni professeur en géologie gonɗo tigui e nder on université o holliri hen mettere makko no fewi o holliri kay so tawi laamu leydi Mali daraki kay e gueɗe baɗe ni ɗum ɗo hay goto anda so jaaye mum jogori hadde saabu ene sika kay yoga kay e ɓen étudiant ji aroɓe kala garowo arata kay kene jogui pistolet mum walla ne adde jaasi mum walla laabi mum ɗum noon ko gueɗe baɗe ni ala fof to yiyete e aduna he hay dowlaji den Amérique ala étudiant yiyeteɓe ene garda e pistolet ɗum noon ala to yiyete so wona e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen kaalen noon e oɗo saaha mbiɗon noon saaha mawɗo taw kadi e oɗo saaha foof noon mbiyen mawɗo tribunal taw ko tribunal diwan biteɗo ñoono noon ñoono tawi diwan Ségou mbiyen mawɗo on tribunal biyeteɗo Sunkalo Kone e kañum kay e oɗo taw ko commandant de brigade Nara ko biyeteɗo Mamadou Diawara kamɓe fof koɓe honaɓe ɓe konama noon fedde kene wona jonti joni taw kadi ko ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe nawimi ha e oɗo saaha hay goto anda toɓe keedi ɓe mbayri yiyede noon koye ndeɓe jalti e vidéo kay eɓe ñaago tigui laamu leydi Mali nde wallodirde kay wawa kay famodirde e ɓeɗo seeɗo ceɓɓitiɓe beele kay ɓe mbawa woppede ko adi koɓe mbaare ha joni koto leydi Mali keddoɗen kaalen noon e mbiyen ñande talata kikiɗe taw ko kikiɗo goto e yimɓe oɗo biyeteɗo Ahmadou Koufa nanggama tigui e nder diwan Kayi on nanggama nder diwan Kayi ɗon taw kadi on nangga ko garmi gara hakkude mabɓe koninkoɓe leydi Mali mbiyen kanko nangaɗo noon wiye tigui Sékou Bouli noon ko neɗɗo ɓattiɗo oɗo biyeteɗo Amadou Koufa ko nangga noon omo tuuma nan kanko Sékou Koufa omo tuuma tigui wonde omo jeeya e wannoɓe janggu kay yannoɓe werla taw ko perfet mo nara omo teska kadi wonde omo jeeyano yimɓe kay wannoɓe janggu taw ko janggu mbaɗnongu to wiyete Bonamba sen ummima to leydi Mali ko ɗon tigui payten to leydi walla ha joni koto leydi Mali kettoɗen kaalen noon e oɗo diwan biyeteɗo Koulikoro mbiyen kala saaha noon e saaha kay ma yidde hitande Koulikoro naɓe ene cohla jogo caɗele tigui taw ko caɗele guykali noon ha tengte kadi guykali ko wiyete guykali dammiri e oɗo saaha noon laamu walla police ji tawateɗi on diwan nana daari lang beele kay ene kaptoɓe en wuyɓe ɗin on diwan mbiyen e ɗeɗo balɗe noon yimɓe nayo nanggama toon tawa ɓen noon ko kamɓe fof koɓe wuyɓe gujjuno kadi ko jawɗi ko dammiri ɓe gujjata e oɗo saaha eɓe tawi e juuɗe commissaire mo on diwan mbiyen commissaire Koulikoro noon o ñaguima dendagal ɓesgo Koulikoro naɓe nde ɓe ballata police kay wawde gollade golle mum ɓe ballita police o noon ko kala neɗɗo kay moɓe jiimoɓe pamani walla neɗɗo koɗo moɓe jiimoɓe teskaki no fewi ɓe mbawa kay toppitade ɗum kadi ɓe kalana laamu ngu daro hen darde tinde sen ummima to leydi Mali ko ɗon tigui payten Côte d'Ivoire
Côte d'Ivoire noon kalene oɗo biyeteɗo Iber Oulouya noon ko gonnoɗo laamu gonnoɗo jagorgal e laamu biyeteɗo Robert Gbagbo e jaamu laamu Gbagbo noon mbiyen ko balɗe fof ko ñawore makko ñawete e nder leydi Côte d'Ivoire mbiyen o tumano noon ko jeeyede e nder jeeyede kay e fewjude wargo tawa ɓeɗo wiyeteɓe 7 casque bleu woni yimɓe laafaji jeeɗiɗi mbulaji mbarnoɓe e yimɓe jeetato jambour en woni 8 civil mbiyen noon kanko noon o tuuɓ ɗum noon jangu noon wonno tigui koye nder leydi Côte d'Ivoire tawa kadi koye lewru juin hitande ujunnaji 212 mbiyen kanko Iber Oulouya noon mo yaara duuɓi capanɗe jeegom e nayyi kay goɗɗo biyeteɗo Maurice Djiré joom duuɓi capantati e jeeɗiɗi mbiyen ko kamɓe ɗin noon ñawore mabɓe ñawete e oɗo saaha DST mo leydi Côte d'Ivoire hollirino tigui ɗereji mumen wonde kay enquête aji wonno e mabɓe wonde kay julde mabɓe moddude e ɗin wargoji kono noon kujjikinteɗo makko o koko sali tigui ha soori ladde wi kay ɗum ɗon ko DST tan wela tan fewji ɗum mbiyen on noon ñawore mabɓe noon yana tigui ha laaɓa ko ñande nogas e jeeɗiɗi bowte lewru gonɗen ndu ha joni ko leydi Côte d'Ivoire keddoɗen mbiyen noon e kalene ɓeɗo temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi goho koninkoɓe noon tawa kadi hen e nder ɓen hen tata ko wiyeteɓe officier ji temedde jeegom e capantati e nayyi ko sous officier temedde tati e capanɗe joyyi ko wiyeteɓe homme de rang woni ɓe ngala garduji ɓeɗo foof noon e oɗo saaha temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho kamɓe foof noon e oɗo saaha ɓe ɓortittiriji mabɓe ha laaɓi ɓe jeehi ko wiyete retraite anticipé noon tawa ko kaldigal mabɓe e laamu ngu tawa kadi monen mabɓe foof ne rokke million ngaji 15 ko famde foof monen mabɓe foof ko famde foof ne heeɓa million ngaji ɓurɗo hebde famdude heeɓa million ngaji 15 yaha noon beele kay ene wawa ƴeewoyde no wurdi mbiyen ɗum noon saabi ɗum noon ko beele laamu ngu walirni noon ko beele kay ene wawa fewnidde mbiyen koninkiyagal ngal eɓe mbawa garɗinde koniyagal saabu ne teska kay koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire ene heewi tigui ɓeɗo wiyeteɓe officier ji mbiyen noon e nder koninko leydi Côte d'Ivoire noon ene jogui noon nogas tati ujunere koninke tawa hen sappo e tati ujunere ko koninkoɓe wonnoɓe rebelle ene saaha kay mo ittinoɓe Robert Mugabe e laamu koto leydi Congo Brazzaville kalel mbiyen noon kalel oɗo biyete Raymond Zérafin Mbulu noon ko jagorgal leydi ndi kalfinaɗo gueɗe nder leydi omo tawe ñalawma hande o e nder diwan wuuro wiyetego Poul diwan biyeteɗo Poul o yeehi noon ko joddade kay e ɓeɗo yimɓe wiyete Passeroune Toumi beele kay jamɓe e kisal en arta e nder leydi Congo koto Zimbabwe paaden kalen oɗo général biyete Constantino kanko wanno noon ko wiyete coup de force ha itti kay oɗo Robert Mugabe e laamu mbiyene oɗo saaha joni noon kanko général o wonti tigui woni vice président landa zenu PF omo ɗamini kadi ɗeɗo balɗe wonde kay cukko hoorejo leydi ndi koto Niger paaden Niger noon mbiyen Emmanuel Macron hoorejo leydi France ene tawe tigui e nder Niger o joddima tigui e nanɗo makko biyeteɗo Amadou Youssoufou ɓe kaali toɓɓe ɗi noon toɓɓe ko fate sécurité woni ndenka e toɓɓere ko fate immigration woni ɗanne noon en teska yimɓe hewɓe ɗannetoɓe fade Europe kewi tigui ko feccide nder Niger ɓe peccida e nder Niger ɓe jaɓana leydi Libye kam yidde kay natoyde e nder leyɗele dewlaji denduɗo Europe c'est to RD Congo noon mbiyen ko ñalawma hanki ko laana goto yuwi toon noon ha yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen fodde sappo e neɗɗo kadi majji mbiyen laana ka noon saabi ɗum tigui ko waddete ko wiyete surcharge saabu e ko jolno fodde capanɗe joyyi sac ciment e jamɗe kewɗe koto Uganda paaɗen mbiyen koninkoɓe ɓe Uganda noon taw kadi koɓe hinde IPDF ɓe mbaɗi jangu mabɓe tigui nder aljuma taw kadi ɓe jani koye ndeɗo fedde seɓɓitinde wiyetege ADF mbiyen saabi ɗum noon ɓe kolir tigui wonde ɓeɗo wiyeteɓe ADF kay jinno tigui wonno ko heblade wadde jangu mumen e nder Uganda musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma men janggo inchallah ma e gartu hen wasiya men noon ko erade bandiraɓe e nder finnoto tigui mbatta hakkillaji e kayitaji nangga kayitaji guila wonɓe nder guure men ha wonɓe caggal leydi moni foof gonno caggal leydi yo tinno wawa nangude kayitaji mum ha timma beele kay so waɗama contrôle ne jogui kayitaji mum wonɓe guure men e leyɗele men yo pewnu kayitaji jibinande hay kayitaji foof nde won noon aduna hande o ko aduna kayita ko kayit tan tengtinta neɗɗo jeeya koye leydi ko kayit tan kadi tengtinta wonde ɗanni yankene woni situation régulier musidɓe tedduɓe e sawta he ko musidɗo moon Ghali Abouba yo Allah rokku en hirde jaam